weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to likseyba gorgol to beele ndendi to ganki to wuuro djibi alpha to tulde baali to seyena wuuro moolo to seyena gababi to wajjo bosoyaɓe to gourdiuma sinthiane gourdiuma to gourdiuma to sinthiane gourdiuma to sinthiane samba thillo ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Ba to moderne ha to galle makko Sama Sa to Killinkara kay haydi e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie hono direction régionale de l'action sanitaire ɓe jeddi ha laaɓi wonande kay ko wiya rafi biyeteɗo choléra ene tawe nder leggal Dara Nayima ɓe jeddi ha sori ladde ɓe kolliri ko fenande woɗere cuuya to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo gendi ndi ene tawe gila aseta hanki o to Makka nayimo toon noon ko wadde umra makko ha joni koto Dakar keddoɗen teskama tigui aseta hanki o toɓoji kewɗi ndiyam caami e yoga e leyɗe Dakar ene taweɗo saaha joni e yoolari to leydi Mali koninkoɓe tato e nder 49 koninke Côte d'Ivoire naɓe nangganoɓe guila ñande sappo lewru juillet to bowallade diwaji ngal Modibo Keita tato e mabɓe goppitama kamɓe tato ɓe kala noon koɓe rewɓe to leydi Guinée Conakry to noon ko avion goto féri e saaha yinno juurade kay to bowalla laade diwaji ngal Conakry felmi moto Jakarta neɗɗo yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen ha joni to leydi Guinée keddoɗen aseta hanki o Alpha Condé gonnoɗo hoorejo leydi ndi teskama tigui o naati hôpital e nder Istanbul to leydi Turquie oɗo saaha joni ko wantirɗo omo tawe juuɗe safroɓe to leydi Somalie toon ko Chebab seɓetiɓe ɓe hinde Chebab mbaɗi jangu mumen ko famdi kala ɓe mbari fodde sappo e jeenayi civil to leydi Soudan ko kareli leñamagu hakkude leñol witeɓe Barta e witeɓe Hausa ko famdi kala sappo e jeetato neɗɗo maayi hen fodde nogas tato wonɓe mbarmi hen to leydi Tchad dialogue national sanction national woni kaldigal hakkude laamu ngu e landaji lunda wondude e pelle ceɓɓitiɗe pelle joguitiɓe kala oɗo saaha kala noon ko ɗum waɗano jikkat dialogue o koko waɗa suspendi woni koko yowa ko altine janggo o so ala ko faali kay ɓe ɗamini ɓamtude ɗum habaruji men jolam jaɓiri ma jaa ha to leydi Palestine to leydi Allemagne ha to dowlaji tentude Amérique bisimilla mone ketki hotodirte joni piran pacciren kala rafi mo Allah addi jomiraɗo ene jippini kene safra ɗum hano hannirta ni an mo ƴiƴam mum dogata nder terɗe mum hano hannirta ni an tugiɗo kofiɗo gonduɗo e keeci musoji an gonduɗo tension diabète hémorroïde gonduɗo e cholestérol ɓandu musoru koyɗe ƴakkoje koyɗe musoje keeseje musoje an moɗɗo poɗɗe ha tampi ene ƴetti pikkiraji ha tampi ene ronki hebde afiya mum jokkodiri e gorel teyi joni mbiya alhamdulillah rabbil alamina gorel te ne safa rafiji kewɗi ɗi jiida cirola gorel te ko naturel ala produit chimie ala effet secondaire ko wargano wargani a wulan ndiyam ha fasa itta hen ko jamirɗa mbaɗa hen aɗa hutoro aɗa yiya dendagal rafiji ene cortoro seeɗa e nder ɓandu ma ha mbatta yaade haajuma hano hannirta ni gorel te kala jiɗɗo hebde ko ɓuuri labde sa yi site internet a waɗi www.gorelti.com ma yi holko woni gorel te e holno gorel te hutorte so tawi jiɗɗa ko jokkodirde e ɓen tongoɗe joguiɓe gorel te so tawi ko tawateɓe to dowlaji dentude Amérique jokkodirton koye biyeteɗo Abou Sow Kawral Fouta business ko plus 1 347 701 56 77 so tawi ko wonɓe to leydi France jokkodirton koye Harouna Gayda ko 06 50
99 64 43 sa jokkodire o numéro kadi dendagal leydi mbawɗa wonde kala sa namdi momo maw rokke représentant mum gonɗo ɗon hano hannirta ni. So tawi ko wonɓe to leydi Sénégal ko Mamadou Gayda on ko 77 128 23 46 e kiidira kadi ne tawi toon ceerno Habous Diallo ko 77 554 75 64 so tawi ko tawateɓe to leydi Gabon jokkodir toon koye Papa Kane numéro mum ko 07 739 57 97 so tawi ko to leydi Mauritanie jokkodir toon koye docteur Legnol numéro mum ko 37 43 76 12 so tawi ko to leydi Côte d'Ivoire jokkodir toon koye biyeteɗo Hamidou Ba numéro mum ko plus 225 01 53 11 51 54 gorel te ko lekki ki Allah jippini ummiriki en to Corée du Nord safro ki rafiji kewɗi ɗi jiida ciirola mbadden dando faade gorel ti. Ceerno Djiby Sy ko witti yanke leɗɗe ko safri yanke safruji fina tawa. Ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune. Ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalwala danwal kala. Ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara moƴƴude longal jabanaɗo duwawu. Ceerno Djiby Sy ne yawre rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe e rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe worɓe ladde kala. Ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa hutorima ɗum fodde 19 rafin yalta ma ha laaɓa. Fannu goɗɗo sa hutorima ɗum fodde 13 rafin yalta ma ha laaɓa. Fannu tataɓo sa hutorima ɗum fodde 100 rafi ene yalta ma ha laaɓa. O noon waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri. Ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen. Ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula pewnaɗo bawɗo neldede kala leydi e kala continent mo neɗɗo woni. Ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo wune so yannama ka miskino safuma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni jano bargala walla mo seydineji bahliti hoore mum ha habba. Ceerno Djiby Sy ene andina dendagal ɓena yiɗɓe waɗnede listihara wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere joɓata. Wonɓe to leydi Sénégal leydi Mali e dendagal leydi taari leydi Mauritanie ko 400 CFA ngam hoybitande noon wonanɓe Europe wonɓe Asie wonɓe dow laaci dentuɗe Amérique. Listihara ko gratuit hay mbuɗo yoɓetake ko indema inde nene maɗa o haala ko woni nder fittanuma ha mbiya yoni. Ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saahaji nomo tawe to kiifa galle makko ne tawe to banggue rewo to banggue rewo SN2E woni bureau ji halfinaɓe ko fati ndiyam e wuuro kiifa. Kala jiɗɗo jokkodirde makko 47 22 80 84. Ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum wonde base makko ne tawe to Nouakchott legal netteka ene tawi ɗon miñi ko labdo reedu bawɗo golle ɗe ene wiye Ceerno Alassane Sy. Ceerno Alassane Sy numéro ji mum téléphone ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13. Ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kille mum wonde kala to neɗɗo woni ene wawi neldede safruji mum ha timma. Ceerno Djiby Sy mbadden danɗo faade makko. Kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo naya lewru siilto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah honon mbirun enen gardidi kabruji men koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen to leydi Mauritanie jehen ha to région mo Hoddela Charqi toon ɗon ko tana musɗo waɗi toon e nder wuuro witego Limsil e go tawe e nder mbiɗana Hoddela
la sharqi ko suka gorko goto kanyuma tigi wara kanyuma wara ton taw kadi ko labi o wara koy saha non o dugdanno e sehil makko goto tawi kadi be kaldanno koko fati social ko don tigi on dufti labi fimo labbe ko heno wasi fittanu makko bardo hore o non do saha joni tawi tigi e juude nana soka juude dadibe nana soka e mbadi garde à vue to wuro nema ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jeen ha to ak juge non koni koɓe faabo ɓe hinde protection civile en ɓeydi effective men no feewi ɓeydi kadi matériel gam yidde faabade kay wuro ak juge ngo e oɗo saha joni tawatengu e yoleru ɓe ɓeydi noon ko gila aljuma hanki heccenki o e ɓe ɓeydi tigui e oɗo saha joni gam yidde pompude ndiyameje ɗe kay wadde ɗum e citernaji e moto pompuji ɓe tiro ndiyam tawateɗam e nder guure e nder wuuro ngo e nder galleji kala ɓe mbawa yaltinde ɗum wuuro ngo hano hannitini ardi konin koɓe faabuɓe noon ko colonel ko général goto tawa kadi ko général de protection civile et de la gestion des crises e hono général des brigades biteɗo khatar wul mohammed mbareka o umri noon kanko konin koɓe ardi ɓe kala e mbaji renfort ɓe umri ko nakcot lamorgo leydi Mauritanie ɓe gaari noon koye mbiɗen koye mbadi renfort ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen comité spécial de gestion des urgences e nder leydi Mauritanie ɓe koliri tigui e nder bulletin mabɓe sakketa moɓe mbaɗi wonde kay goski gorko goto yitama e nder ndiyam ko joliɗo noon o yita ko nder région de Asaba e nder commune mo aga wurata e nder département mo Kifa comité o kadi holliri wonde yimɓe ɗiɗo mbarmi e nder wuuro gañima e nder wuuro wiyetego Sinthiane Karama noon e tawe nder département mo Lixeɓe gorgolam ɗon ɓen noon hollirama tigui ko mbaraji woni galle caleji mumen kañum caleji ɗe jani e mumen e saaha toɓoji ɓe kolliri kadi wonde yimɓe hewɓe koɗande kewɗe no fewi dirguitima ɗe hen jolima e nder diwana Sehil Babi ha to Benishab kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men direction régionale de l'action sanitaire de la wilaya de Nouakchott Nord woni tigui halfinaɓe ko fate cellala ade to Nouakchott banggue rewo ɓe jeddi ha sori ladde habaru kay wiyede wonde oɗo saaha joni yimɓe hewɓe jiitama ene gondi e choléra e nder leegala darnayima ɓe kolliri oɗon kabaru ko fenade woɗere coyi ona habaru wodani hay neɗɗo goto ala tawade no wondi e choléra e nder darnayim e oɗo saaha joni ɓe kolliri noon haɗani service aji santé ɗi kala nana darino dole mumen ponno tekkinde ko fate dispositif men wawde kay falade e handade ɗiɗon rafiji garoji kay caggal yoolere ko wayno koray ko nandi hen saabu ne teska kay kala nde wuuro walla leydi waɗi yoolere ne teska caggal ɗum choléra ne heewi tolomtade ɗon ko ɗum saabi noon e oɗo saaha joni holliri tigui wonde équipage ɗi nana daari lang gam yidde kay handade e falade ɗiɗon brosaji e holliri noon e nder ɗiɗon service aji taw ko ɓen safroɓe docteur eɓe ene teska e ko famdi foof kala ñalawma eɓe mbaɗa ya garta laabi ɗiɗi e nder nokkuji ko wayno école aji tawa ko ɗiɗon école aji tawate hen ko ɓen yimɓe dogɓe e galleji mumen ɓe ndiyam riddi ha laaɓi nder galleji mumen ene moltoyi oɗo saaha joni nder ɗiɗon école aji kala saaha holliri ko famdi kala laabi ɗiɗi équipe aji ɗi ene mbawa tigui arde ɗon holkisade jomumen e yurnade so tawi kayen ala ko kewi hen o ɓe kolliri kadi wonde dendagal ɓen yimɓe taw ko ɓuurɓe farwude ko wayno rewɓe horiɓe woni rewɓe sowiɓe ha e ɓeɗon wonduɓe rafiji taw ko rafiji chronique ko wayno diabète tension cholestérol rafiji kewɗi goɗɗi baɗi noon tinaɓe ne gondi hen kala laamu ngu taw ko tawateɓe nder ɗiɗon nokkuji ko wayno école aji moltoyi laamu ngu ne watte mabɓe hakkille no fewi rendeɓe kayim e yoga e rafiji ha joni ko leydi sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗena Macky Sall horejo gendi Sénégal ina tawe guila aseta hanki o to Makka woni to Arabie Saoudite tawi nayi ona yito noon koye mbadi wadde umra makko ñagade Allah noon yimo toon noon ko ñagoyade Allah nde Allah kay ɓeydata barke e nder leydi Sénégal Allah adda deeƴe ɗe nder leydi hen Allah ƴellita leydi ndi hano hannirtini ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni
ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen aseta hanki o teskama tigui toɓoji kewdi ndiyam tooɓi e nder Dakar yoga e leede noon ko wayno Pikine Dakar en tawi tigui e yoolere mawdu no fewi galleji kewɗi noon e oɗo saaha joni lumbima hen no fewi e oɗo saaha kadi hollirama tigui koɗanɗe kewɗe tawtede e nder Pikine e beddaji kewɗi ene mbi dakka ndiyam kamɓe yimɓe Pikine naɓe noon ɓe mbaɗi erango faade e laamu ngu nde fabotoɓe ko ɓuuri yawde e yaccade ha joni ko yon fannu keddoɗen to Dakar jen ha to legal Diamaguéne to legal Diamaguéne Dakar tonne ko yoolere mawdu tawte toon caggal toɓoji kewɗi ndiyam camnodi toon aseta hanki o e nder ngal ɗon legal Allah no hollirama noon e oɗo saaha joni galleji kewɗi e beddaji kewɗi koko mbi dakka ndiyam yimɓe hewɓe oɗo saaha joni ala ko keddori e nder legal ngal so wona guite men kay darde bonandeji galleji mumen ha joni koye on fannu keddoɗen jeen ha to Cambérène no kaldi ko galleji e beddaji kala nana mbi dakka ndiyam tawte toon tawi galleji mbiɗi dakka e beddaji tawte toon hollirama noon kadi cukalel gorel wasi fittande mum omo wiyeteno MAC Diallo ko courant massimo woni ko wiyete électrification ko ɗum tigui yooɓi fittande makko ko câble courant mo SN mo câble bamo Sonelec kañum tigui yooɓi fittande makko honno holliri yimɓe hewɓe taweteɓe toon goski maggel noon itta koye nder ndiyam e nder ndiyam toɓoji ko ɗon tigui nawa e nder morgue hôpital Dalal Jaam ha joni ko yon fannu keddoɗen jento Parcelles Assainies legal Parcelles Assainies kañum e koye mumen daɗani kayem e yooleyru toɓoji kewɗi ndiyam camdi toon aseta hanki o tati lewru silto legal ngal noon ene wi dakka ndiyam galleji kewɗi e booli kewɗi e oɗo saaha joni ko lumbiɗi matériel kewɗo boni toon toɓoji ɗi noon goppani hay jumaji e jamaji juma mawko woni la grande mosquée de Parcelles Assainies unité 25 juma ka noon ne wi dak ndiyam e oɗo saaha joni teskama matériel jama kewka matériel juma ka ko heewi hen boni guila tappiji mabɓe ha ko fate cajjare e ko fate leeje e ventiloji mabɓe kala boni hen Parcelles Assainies noon teskam e kala ndungu e ngalla ene heewi wadde yooleyru hano hannitani ha joni koye on fannu keddoɗen toɓoji badɗi aseta hanki ɗi e nder Dakar e ko taari ɗum kala bonni ko heewi toɓoji ɗi noon mbawi kay yettade hay bureau ji taw koto taƴete ko biyeji ko fate ɓen yimɓe kay hutorade train express régional woni TER train express régional yimɓe hutorade oɗon kan lana jorti dogaka e nder Dakar hollirama tigui bureau ji mabɓe kewɗi e nder legal to Pikine banggue hirnangue e to wiyete Beau Maraîchar banggue hirnangue kala ko bureau ji mabɓe koko yooli ɗina bureau ji noon koko uddi e oɗo saaha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeen ha to Kolda suka gorko tokoso biyeteɗo Samba ene yette so biyeteɗo Samba ne yette so wasi fittandu muɗum ko joliɗo noon o yooli kay koye maayo wiyetego maayo Casamance to Kolda kikiɗe aseta kikiɗe kirɗo aseta hanki e saaha kay o wonno e sehilaɓe makko ɓuftade e nder ngoɗon maayo wiyetego maayo ngo Casamance eɗen eri noon dendagal jinnaɓe ɓe ne mbattata hakkillaji men no fewi e sukaɓeɓe kay ha tengti e oɗo saaha joni saabu caali ɗi e beeli ɗi e maaje ɗe kala ko biide dakka ndiyam no fewi ene garda kadi e wuraji kewɗi doole no fewi eɗen gandi sukaɓe ɗen jiiɗi ndiyam ha tengti noon e saaha toɓoji ha tendi kadi e ɓen sukaɓe ummotoɓe nokkuji goɗɗi ne gara ko wiyete vacance uji e mbattu mabɓe hakkillaji no fewi saabu ko sukaɓe yiɗɓe ndiyam ndi mbattata tigui hakkillaji ɓe mbawa rene ɗo saaha joni saabu teskama kadi e ɗo saaha joni maaje ɗe kewɗe teskama e caali ɗi wonde kay kullona ndiyam woni baroɗe kewɗe taw ko mawɗe teskama e majji oɗo saaha joni ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar koto leydi Sénégal keddoɗen ha joni caggal nde sumgoji sarɗiyeji gasi ha laaɓi e nder Sénégal joni hakkillaji ɗi kala keedi kay koko fate vote wonde kay suɓade ɓen kay on bureau taw ko bureau ɗaminigo joɗanade suudu assemblée nationale nde e surtout kay gonowo jogorɗo wonde kay hoorejo assemblée nationale leydi ndi kadi e oɗo saaha joni ko concertation woni kaldigal wona hakkude coalition ngaji beele kay eɓe jogo ɓe gawa tigui wadde tafde ko wiyete groupe aji parlementaire
ha ande kadi holno foti groupe parlementaire holno foti groupe parlementaire jogori kay jowande joga tigi jogade suuru ndu jogade hitande hikka nde e andude kadi kala wol jogordo wonde hoorejo kala hen groupe parlementaire sabu kay ene teska yimbe hewbe ne jidi wonde hoorejo woni président groupe parlementaire sabu hoorejo wonde hoorejo de ene heewi gartamam to bange jiifaji jomumen heewi muccas no feewi sabu kay so tawi ko député simple ene heɓa 1,3 million ta ko franc CFA so tawi noon a suɓama a waɗama président groupe parlementaire aɗa heɓa laabi ɗiɗi salaire ma ne wona laabi ɗiɗi salaire oɗon député simple saabu an président on keɓata ko 3,3 million ta ko franc CFA hen 1,3 million ko salaire ma député 2 millions pawteɗo hen o ko sababu kay wondema président groupe parlementaire o haɗani ɗon kadi jomum on président groupe parlementaire ne hokke autoji ɗiɗi ene rokke kadi fodde ene hokke ujunere litre gasoil kala lewru woni carburant mum ene hokke kadi 150.000 woni capantati ujunere kala lewru ko fate crédit téléphone ha muɗum ko ɗum saabi noon yimɓe hewɓe ene jiiɗi kay wonde président groupe parlementaire kono noon kadi wonde cukko groupe parlementaire ɗiɗon muccasuji kala ɗe heɓa so wona kay salaire ma noon timmata e salaire hoorejo o saabu hoorejo heɓata ko 3,3 million ana cukko o noon woni vice président korɗo groupe parlementaire jomum heɓata tan ko 1,6 million kono noon dendagal martabuji walla avantage uji keɗiɗi ɗe président heɓata ɗi kala jomum ne heɓa hano hannirtani kabaruji men ɗemgal pulaar senno mima to leydi sénégal ko to leydi mali paadena to leydi mali capanɗe 4 e jeenayyi militaire côte d'ivoire naaɓe nangonoɓe to boowal Modibo Keita ngala Bamako gila sappo lewru juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi hen teskama noon tato e mabɓe hen tato mabɓe goppitama ha laaɓi kamɓe tatoɓe kala woppitaɓe kamɓe tato foof koɓe rewɓe ɓajini habaru o ko biteɗo Robert Doucé kañuma woni chef diplomatie woni ministre des affaires étrangères mo leydi Togo siftinde on noon leydi Togo hoore leydi tigui kañum tigui suuɓa yo won médiateur dogo koyɗe jaam hakkude Abidjan e Bamako no ɗiɗon capanɗe 4 e jeenayyi militaire goppitira ko ñalawma hanki o noon ɓe ɓajini on kabaru tawa koto leydi Togo ɓe ɓajini kabaru goppilgol ɓeɗon militaire uji tati tato kala ko rewɓe e oɗo saaha joni ko capanɗe 4 e jeegoma militaire Côte d'Ivoire naɓe hedde juuɗe dadiɓe ɓe leydi Mali goppirgol ɓeɗo tati noon ene rokka tigui wonde kay yakare miijade kay eɗamo muya wonde kamɓe kala maɓe goppite hano hannitini koto tisita paɗena kene wona joni jonte ɗiɗi dadiɓe leydi Mali ɓe hinde faama woni forces armées malienne nana ɓeydi kay jokkude e ɓeydude volume ko fati kay ɓeydude frappe men woni tigui habtade seɓɓitiɓe ɓe hinde groupe état islamique dans le grand sahara fama noon ɓeydi volume bombardement mum ɓe kolliri tigui e nder ɗe altine ɓennuɗo o ɓe guila tigui bombardement moɓe mbaɗata dow ha e lawol ha e less kala ɓe mbarino fodde capanɗe 4 taw ko wat boni yo jeeyaɓe tigui e seɓɓitiɓe ɓe hinde état islamique dans le grand sahara ɓe kolliri noon wonde bilan mo bilan provisoire mo ɓe kolliri noon wonde kay laamu ngu ɓayi bilan provisoire mo ɓayyini wonde kay ɓe mbasi pittali koninkoɓe ɗiɗo ɓe mbasi koninkoɓe ɗiɗo ɓe mbarminanama kadi koninkoɓe jeetato kono kamɓe noon ɓe kolliri ɓe mbari fodde capanɗe 5 pawde seeɗa walla ko fa ɓuuri capanɗe 5 taw ko seɓɓitiɓe ɓe mbari ɗumen ɓe duppi motoji kewɗi ɓe keftaniɓe kadi armuji kewɗi e munition woni kuure kewɗe ɗe kewi ɓe mbawi heftandeɓe ha tengti noon e ɓen jihadiste uji en tawatanoɓe e nder fande e nokku biteɗo Inuyush waɗɗani tisitta ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mali ha joni to leydi Mali jen ha to wiyete Joyla ene tawe ndara 12e région du Mali ɓe teskima noon oɗo saaha kala ko yolayru caggal toɓoji kewɗi ndiyam tobnoɗi toon ñande 17 e nogas jeenayyi lewru juillet maydu to ndu caggal ɗum kadi toɓoji toɓino toon ñande 15 lewru août maydu ɗum ndu e nder commune biteɗo kala dudu e toɓino toon ha saabima yolayru hewde no fewi matériel kewɗo bonino hen toɓoji ɗi noon banduɗo ñande
sappo e jeeɗiɗi e ñande nogas jeenaya lewru juillet e kolliri toɓi toon kene ɓuura temedere millimétre ɗum saabima yoleru e yoga e guure ko wayno zeta ko wayno wuro witengo sadio bougou e wuro witengo nematullayi e wuro witengo cenda bougou e ko wuro witengo kola e kola ñamanka boukala e wuro witengo baka wuro witengo baka ɗeɗo guure kala teskama tigui keeɓino yoleru galleji kewɗi jolinoma hen ɗina toɓoji noon caabinoma ha kene qime ujunere temedde capanɗe joyi neɗɗo sinistré woni tigui dogɓe galleji men ɓe ndiyam riddi ha laaɓi jaltini galleji men ɓe galano koɗande woni tigui jayanoɓe ɗiɗon toɓoji mbiɗen bannode noon ñande sappo e jeeɗiɗi sappo e nogas jeenaya lewru juillet ha bannode ñande sappo e jeeya lewru août mayɗudu habaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi mali koto leydi guiné konakiri paden alpha condé kañum wonno hoorejo leydi guiné konakiri mo colonel mamadi doumbéya darguiti laamu mum omo yara kanko alpha condé duuɓi capanɗe jeetati e duuɓi nayyi teskama noon guila aseta hanki o omona antiri omo tawe juuɗe safroɓe e mbadi urgence to hôpital tawateɗo to istanbul e nder leydi turque ko aseta hanki o antiri toon hewɓe kolliri omo tampi alpha condé noon mbiɗen yaara duuɓi capanɗe jeetati e nayyi o duuɓi capanɗe jeetati e nayyi woni tigui to duuɓi makko jarata e oɗo saaha joni teskama omo tampi no fewi alpha condé arno jappere laamu ko en 2010 ko ñande joyi lewru septembre 2021 ko nden tigui colonel mamadi doumbéya darguino laamu makko dumbimo e oɗo saaha joni noon ko nguɗo mo tawe to leydi turque ko guila ñande sappo nogas e goho lewru mai 2022 ko guila nden o yano to leydi turque e yamirore laamu transition ngu tawa kadi ko nguɗon oɗon voyage wattuno voyage makko ɗiɗiɓol caggal leydi e mbadi safaruji ha joni ko leydi guiné keddoɗen accident musɗo waɗi to bowallade diwoje ngala konakiri aseta hanki o tati lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ko avion taw ko avion portugal gonnoka e juurade kañum tigui felmi moto goto noon jolnoɗo yimɓe ɗiɗo jolnoɓe moto ɓe kala ko hen mbasi pittali men avion ka noon koko yinde TP 1492 ko aljuma la avion noon ummino tigui koto wuuro witego Lisbonne koye saaha ka wonno e juurade woni atterrissage ko ɗon tigui ko felfiye ko ɗon tigui moto jinnoɗo feccitde piste atterrissage ko ɗon tigui o ferika al pilotelama noon pilote o waɗino feere kala yidde wappademo kanko gonɗo kanko moto o kono noon ñande mayde safara lekki ala ko hen o wasi fittade kene mbasi fittade mabɓe kamɓe ɗiɗo kala dognannoɗo moto o noon teskama tigui ko agent de sécurité o liggoto koye aéroport taw ko société halfinaɓe rende clôture aéroport ɓe ko kañum o gollonto enquête jaajƴo noon udditama hen habaruji men ɗemgal pulaar koto leydi somali paadena chebam ko seɓɓitiɓe tawateɓe nder leydi somali e ko taari ɗum kala ɓe mbaɗi janggo mabɓe kadi noɓe kewatde kala saaha e nder district biteɗo hiram ene tawi tigui nder hakkude leydi ndi ko famɗi kala ɓe mbari fodde sappo e jeenayi o neɗɗo tawa foof ko civil ɓe paddi noon ko autoji umminoɗi to nokku biyete umminoɗi to nokku biteɗo belede weyna ene ko ɗin ɓe paddi ɓe ndendini autoji kewɗi ɓe jippini dendagal passager ji gonɗeji hen ɓe mbaɗi ɗumen moɓolel kamɓe kala ɓe jooɓi pittali mabɓe ɓe duppi autoji ɗi hoorejo leydi ndi hono Hassan Cheikh Mohammed holliri hen mette mum no fewi e ngoɗo wargo taw ko wargo ignoble warde ɓeɗo jambureɓe ɓe mbiyani mbaɗani holliri hen mette makko no fewi holliri kadi ma laamu ngu darono dole mum ponno beele kay gueɗe baɗi ni dokko ha laaɓa siftinde on noon nguɗo janggo waɗi tan ko jonte ɗiɗi caggal nde kamɓe chebaɓe ɓe mbanɗo janggo mabɓe e nder hôtel goto tawteɗo e nder Mogadiscio lamorgo leydi ndi koto leydi Soudan paaɗena kareli leñamagu hakkude ɓeɗo leƴƴi ɗiɗi ittata ko e jeeŋe woni wiyeteɓe barta e wiyeteɓe hawsa ɓamti kadi nder leydi he toskama noon nder ɗiɗon haleri ɗi noon mbaɗi tigui wonde région biteɗo nula bleu ko famli kala teska nula bleu noon waɗɗani kerol hakkude mabɓe e leydi Éthiopie teskama noon sappo e jeetato neɗɗo wasi hen fittadu mum nogas tato wonɓe mbarmi hen siftinde on kadi lewru juillet maytude ɗum ko kareli hakkude mabɓe wonno e gan sanga waɗino temedere yimɓe joya
wasnoɓe hen pittali men fodde 51 ujunere neɗɗo do latinoma doga moltu en koto leydi Tchada paadina dialogue national woni kaldigala hakkude laamu transition ngu leydi Tchada wondude kay e wendude e ɓen dendagal ardiɓe landaji dewrugol e pelle joguitiɓe e doga dognoɓe e jalti leydi ndi kala e oɗo saaha joni umminoɓe kaldigal ngal koko yowa e oɗo saaha joni haɗum ngal yowama noon ha altine janggo o so ala faali mangala yewte kaldigal ngal ɓamta siège landa witekele transformateur gedduɓe kaldigal ngal saliɓe kay tawtorede ngal kaldigal taw kadi ko yinnoɓe yuɓɓinde seppu men aseta hanki o siège landa ka koko waɗa encerclé ken wona balɗe tati joni militaire uji e police kala nana encerclé landa ka hay goto natta hay goto yaltata landa les transformateur noon mbiɗen koko geddi kay kaldigal ngal ɓe kolliri noon fodde oɗo saaha joni yimɓe hewɓe teɓama ñalawma hanki o teɓama toon yimɓe hewɓe kadi nagganoma taw ko jeeyaɓe militaire ji landa ka teɓanoma guila ñande alkamis e oɗo saaha joni koɓe temedde kewɗe no fewi e oɗo saaha joni tawte e juuɗe dadiɓe taw ko nangaɓe horejo o leydi ndi e mari transition hono Mahamad Idrissa Déby o suuti konngudi makko konngudi ƴaggudu no fewi faade kay e ɓen ardiɓe landa witekele transformateur militaire ji mabɓe e faade dendagal tawateɓe nder leydi he taw ko yiɗɓe dillinde leydi ndi walla yiɗɓe herjinde ko fate kaldigala ngala leydi ndi ummani e oɗo saaha joni habaruji men jolam jaɓɓeri koto leydi Palestine pudorɗen jiyan ha to Gaza Hamas ko mouvement islamiste armé ko kamɓe oɗo saaha joni gardi diwana hettere leydi witende Gaza tawtede nder leydi Palestine ɓe kolori aleda hande o kamɓe Hamas wonde kay ɓe mbari yimɓe joyoɓe kala ko Palestine naɓe mbaɗi ɗumen exécuté taw ɓena Palestine naɓe joyo kala ko ñawaɓe ñawore wargo hen ɗiɗi noon ñawira kay ko wonde fasigueji wonde kay gollodade e ɓeɗon taw ko leydi Israël naɓe kamɓe kewi rokkude Israël naɓe sirruji Hamas ene sirruji leydi Palestine ɓen ɗiɗo ko ɗum ñawira mbarama tato heddiɓe noon ko silam diine yani mumen ko ñawore yani mumen kañumen mbara woni tigui yimɓe joyo mbarama subaka alata hande o koto leydi Allemagne paɗen laamu leydi Allemagne ɓe kolori tigui wonde kay koɓe yaltinoɓe 65 milliards taw ko halis euro e mbadi plan d'aide au pouvoir d'achat wondude aux entreprises yidde kay fabade ɓesgu leydi ndi e oɗo saaha joni caggal teskede cogguji ha tengti énergie ene ngabbi no fewi e nder leydi he koto dowlaji tentuɗi Amérique paɗen Donald Trump gonnoɗo hoorejo dowlaji tentuɗi Amérique o waɗi moɓodiral makko woni meeting makko aseɗa hanki o kikiɗe e nokku biyeteɗo Wickis Bar to Pennsylvanie yeeso militaji makko hewɓe no fewi o suuti toon konngudi noon muusi no fewi jabade Joe Biden caggal Joe Biden sunno konngudi muusɗi kañumne faade makko caggal kayde guila ñande 1er septembre Joe Biden suutino konngudi faade makko hollirde kayya wonde ɗum noon ko caggal nde percussion waɗa e nder galle makko kanko biteɗo Donald Trump e nokku galle makko to Mar-a-Lago to Florida waɗanoma percussionné ha document ji kewɗi kene qiime 11 ujunere e temedere capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi document tawanoma toon taw ko document ji secret ɗi potani wonde toon tawanoma toon e oɗo saaha joni noon kanko Donald Trump noon o suuti konngudi makko asa ñalawma hanki o fodde waktuji ɗiɗi omo haala konngudi faade kayya e oɗon biteɗo Joe Biden hollirde e oɗo saaha joni laamu Joe Biden yiɗi tigui ko waddemo sas au sorcier woni tigui yidde ridde ƴewdemo yidde nanggudemo walla yidde herƴinde gurdam makko musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e sowte ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko miñi men Saydou Abou Bah ñalawma janggos ala ko faali ma en ketto musidɗo men sehil men Sar Ablaye Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on